bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sare jaam hiire moon e gartiyande e oɗo ñalawma 7 hawri ko 16 lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha habaruji moon e ɗemgal Pulaar puɗɗorɗen ko toon to États-Unis d' abord koko fate weeyo e ɗum noon ene ɗamina yontere aronɗe nde hono jangol kadi bongol ma ara États-Unis ɗum noon ko tuggi tan hakkude États-Unis ha yittanma banggue muɗum hirnaki banggue mum funnaki du moins donc tuggi tan état ji ko wayno Utah en teli ay Wyoming en ha yettanima toon to New York donc température en ɗaminama won tuggi moins 12 degré Celsius ha yettanima moins 20 degré Celsius ɗum noon kadi ko hunde hawnide wonande kadi sibabu ɗiɗon nokkuji o ɗeɗo balɗe fof jiiya ko jeehima ha jeehina ha goni kene wona 28 degré Celsius ɗum noon ko jangol bongol ko fate korka kadi siftindon tan ñalawmaji donc ke jaari ñalawma janggo dimanche ha ko ke jaari foti dartade ko het 6h32 donc 6h32 ke jaari foti dartade 7h woni subaka salat julde ɗum noon ñalawma dimanche o ene wayno kumtari ko 7h47 nden humtete ko ñalawma altine so tawi Allah jaaɓi 6h31 minute ko nden kajjari foti dartade 6h31 minute ko nden kajjari foti dartade 7h woni salat juulte e kadi ko wayno ko kumtari ñande altine nde ko 7h48 habaruji men toon to États-Unis puɗɗorɗen e ɗum nani tungnade kadi ko yalti toon to New York hannde hono kanko Chuck Schumer o dañi soutien mawɗo wonande e église aji juif en wonɓe toon to New York ko ɓuuri hewde mabɓe kañumen ene wayno ken wiye 80% kañumen juif en wonɓe toon ɓe suttinimo ko haalɗo mi wi wonde haalluji ɗi o haali ɗi ko haalluji gongira gonga par ce que doole mabɓe kañumen ene gandi wonde ko Benjamin Netanyahu yiɗi tan ko couvrude hoore mum par ce que won gueɗe ɗe o takka ko wiyete corruption o yiɗi ko wonde laamu kala ko fate e ndeɗo ñawoje beele momta ɗum kadi no bonniri oɗo sa joni affaire guerre gonɗo toon o e surtout affaire relation ngaji hakkude Israël surtout hakkude juif en d'une façon générale e diineji goɗɗi ɗi ɗum ɗon ko hunde nde meeɗani yeede kanko Chuck Schumer ene wayno ƴeftino konngol ɗeɗo balɗe toon to Sénat o yenni hono laamu hono kanko Benjamin Netanyahu surtout o wi ɗum wonde ko oɗo saa joni gueɗe ɗe waɗata ko fati politique ɗe ko gueɗe ɗe moƴƴani e Israël ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko kanko Benjamin Netanyahu laamu makko foof ene wayno woteji mbaɗe toon to Israël ko yaaci beele kanko Benjamin Netanyahu moye laamu hande toon to habaruji men États-Unis hono kanko Donald Trump e nder konguɗi ɗi o ƴefti hande ɗum noon taw wonno e campagne toon to Dayton Ohio o haali o wi wonde ko so tawi o gañaki e woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko ƴiƴam maarof e États-Unis ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kadi ko menace uji mon continue mo waɗa ɗum pour makko kadi o fuɗɗima haalde kadi o wi ko woteji ɗi ene ɗaminani ko wujjete kadi ɗum noon o wi ko no wujjira kono hitande ujunnaji ɗiɗi nogas no wujjirno ni ko noon woteji jogori wujjirede o wi kon noon so tawi o gañaki ene wayno ƴiƴam koko rufa ɗum noon firti wonde ko kanko hoore makko ko haalata ko firti ko wonde ko guerre civile ko jogori wadde États-Unis ɗum waɗi hono kanko président Joe Biden no e konngol makko kanko no o wi wonde ko Donald Trump o yiɗi kadi ko haare wannode ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo hono ɗum ɗon watta Amérique ji ne poti battude haqqille no fewi hono kanko Donald Trump wona neɗɗo jiɗɗo Amérique wona neɗɗo jiɗɗo deejira e Amérique hande hono kanko Donald Trump e nder kadi avocat ji makko mbaɗi appel pour décision mo ganduɗa cour supérieur gonɗo toon to Georgia biyeteɗo McAfee mo ƴeftuno pour wiide Fani Willis ene wayno ittani ɗum e ka ñawore wonde contre Donald Trump wonde toon to Georgia nde kamɓe avocat ji Donald Trump ɓe mbi wonde ko alay saago Fani Willis witte ko ɗum waɗi kanko Donald Trump e nder haalluji ɗi o haali hande o wi wonde ko Fani Willis e kanko Nathan Wade sukko gorko mo Fani Willis wonno embauché pour yo wonna ɗum prosécuteur o ɓeɗo ɗiɗi fof ko yimɓe jogiiɓe gurdam bolle puyɗen ɗum noon ko ƴattoji kadi o huccine e mabɓe kamɓe Fani Willis e surtout yenne kanko kadi Wade e ko jiita e ɗum ɗon hono kanko kadi Donald Trump ene wayno omona hutoro joni oɗo saa joni surtout ɓalleɓe jour uji tago NFL ɗum noon ko nde waɗi o hayo nde o wi wonde ko il faut ko ƴeewe on ɓeɗon ɓaleɓe beele no gona candidat ji toon to Sénat ɗum noon ko yiɗi ko peeje ɗi woni oɗo saa joni beele dañde ɓaleɓe États-Unis
beele no gosnamo kanko Donald Trump. Habaruji men international ko debbi gonata ko toon to Niger en wayno ko uure mawde kadi nena oɗo saha joni hakkude Niger e America. ɗum noon e tugnade konngol gummingol toon hono kanko porte parole gouvernement mo Niger biyeteɗo colonel Amadou Abdourahmane o wi wonde ko en wayno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi en wayno ko won nanodiral walla won kayitaji ciññinaɗe hakkude Niger e America. ɗiɗon kayitaji noon ene wayno ko guila nden hono kamɓe Amérique ɓe jogii base maɓɓe ene woni toon to Agadez taw ko drone aji maɓɓe eɓe jogii kadi avion aji maɓɓe ne mbeya e weeyo Niger toujours taw ala permission e kadi ko sakiri ko ene kadi ono kamɓe Amérique ɓe gaddi facture aji ɓe mbi wonde ko Niger ene foti ko yobde avion aji beyoji toon ɗi e gueɗe mbaɗe noon hono ɗum noon hono kamɓe gouvernement gonɗo toon militaire ɓe mbi wonde ko sibabunde e nder mois de juillet kamɓe nde ɓe mbaɗi kudditande hono Amérique kañum hoore mum suspendi relation ngaji muɗum e jokkodiral muɗum e maɓɓe wi wonde ko jokkodirani maɓɓe oɗon saha ɗum waɗi oɗo saha joni à partir de hannde kamɓe ne kala ko woni jottodiral gonɗo ngal hakkude maɓɓe Amérique ɓe dartini ɗum surtout kadi Amérique délégation muɗum arini toon tan hecci oɗon délégation kadi ne haalani wi wonde ko addi ɗumen toon ko ƴewde d' abord hono kamɓe Niger holno ɓe poti jottodirde e yimɓe partenaire uji wonɓe caggal leydi ɗum noon koɓe kalata hen ko jokkodiral hakkude Niger e Russie ngal wona moƴƴal e kadi holno ɓe mbaɗirta ko wiyete gestion leydi ndi ɗum ɗo fof koɓe mbi wonde ko kamɓe Niger ɗum ɗon wona haaju Amérique ko wawi wonde fof ɓe mbi wonde ko à partir de hannde ene wayno jokkodiral hakkude maɓɓe e États-Unis ene wayno dartima ɗon toon to Sénégal kadi tugnade habaruji jaltude hono kanko Ousmane Sonko e ɓe Bassirou Diomaye Faye ɓe donc toon to Ziguinchor toon ɓe puɗɗiri campagne maɓɓe siftinde ɗon tan ko Ousmane Sonko ko kanko woni maire Ziguinchor ɗum noon kadi yiyama kadi hono kanko Amadou Ba kanko hoore makko woni e leydi omo fotta surtout ene hohoɓe mawɓe surtout sernaɓe e kadi e wayno ko campagne maɓɓe goni to banggueji parti ji keddi ɗi kañumen koye men ene wayno ko nana ceeri e leydi he siftinde on tan ko woteji Sénégal mbaɗata ko ñande nogas e nayyi lewru mars tugnade noon e kamɓe Ousmane Sonko e kanko Bassirou Diomaye Faye koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe eɓe ɗamini gagnade woteji ɗi e premier tour mbaɗowo ñande nogas e nayyi lewru mars. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma a 7 lewru mars hitande ujunnaji nogas e nayyi hawri ko 6 lewru korka ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo so tawi Allah jaaɓi on jarama.